Caggal calminaali ko yettude Allah e juulde e Nelaaɗo mo jam e kise ngoni e mum o. Banndiraaɓe Fulɓe, onon wiyooɓe mbiimi, wiime wiimaami, e nanooɓe ɗum mbelto, mi salminii moni kala innde mum e yettoode mum. Ko adii fof, miɗo ñaaganoo men Allah enen fof jam, yo Allah waɗan men jam, tawa jam o kadi ko jam jaajɗo, kuuɓtidinɗo denndaangal jogli Allah no e winndere nde kala enen diidorinoo. Haa jooni ko musidɗo mon Jibi Ba arte e mooɗon e yewtidde e meɗen, nde wonnoo mbiɗen wonde aduna woni han ko siftinde e hirjinde e waajaade e jeertinde. Ɗiya ɗo toɓɓe nayi neɗɗo waawa yaltude e majje. Ñalawma hannde o noon, walla e dumunna hannde o, banndiraaɓe tedduɓe, en ngarti kadi e baawɗe Allah e semmbe Allah e kattane makko kanko Allah subhanahu wa taala teddu towɗo. Ene wayno nde ɗo yewtere kadi firtata wonde ko rentinde, kono kadi ko jeertinde nana heen, waajaade ni nana heen. Wadde mbiyen ko nde rogere kaangaɗo nde aƴƴat kono nde ɗiggata. Holko jogori wonde sifa yewtere meɗen e ñalaande hannde nde? Ko oɗo ɓiɗɗo debbo mo ngannduɗen wonde en dañi caɗeele e nder oɗo aduna. Kono caɗeele ɗe o dañi ɗe, ma en teskoy heen mbele ko kanko addani hoore makko, walla alaa ko joom galle makko addani mo. Kono ko waawi heen wonde fof, so tawii en keɗoriima haqqillaaji tan, ene gasa ɗo Joomiraaɗo ma wor ko paamɗen heen. Gila e enen worɓe ɓe, haa e enen rewɓe ɓe. Nde wonnoo hay heen gooto yaata woppa goɗɗo o. Hay gooto yaata yettoyo wonde tawa yaadaani e goɗɗo o. Wadde kala nde nanɗa gorko moƴƴo, a yiyan ɗon debbo moƴƴo. So a nanii ɗon gorko bonɗo, a yiyan ɗon debbo bonɗo. Worɓe ɓe tan mbonaani, ngoppi rewɓe ɓe, rewɓe ɓe tan mbonaani, ngoppi worɓe ɓe. Oɗo suka debbo, caɗeele keftiɗe mo e oɗo aduna, ɗe o jangtonto en e kala sa'a, walla ɗe o jangtini en e dumunna daɓɓo, tuma nde fergitande bonde wonde heftiimo. O wi ko desaaɗo. Desɗo mo o noon ko liggotooɗo, liggotoo kadi ko e laamu. Mo alaa yaajeende hay huunde ngam etaade yewtidde e makko. Dawata koye dumunna 6 ɓijo subaka, o artata koye dumunna 20 ɓijo jamma. So o arti, o hucca e gurdu gardaji makko, gila e njuuluuji makko haa e werduuji makko, alaa ko heddoto hankadi so wonaa lelnde. Omo fada on noon hiraande, ko ɗum tan woni ko ɓe ñaamdata. On ene jogii miñum mo jiidi yumma e baaba. Wonno ko gure maɓɓe dowre. Mawniraaɗo o nelani miñiraaɗo o wonde yo ar, ɓe ngonda, walla yo on ar wona e galle he. Kanko omo liggo. No keewɗen yiirude e renndooji meɗen e kala sa'a. Enen renndooji men ko gooto heewi liggaade, 10 ɓe nguura, walla 10 ɓe ngona e ñaamde. Allah waɗi noon, kanko gorko desɗo suka debbo o noon, eɓe ngoɗɗondiri to bannge duuɓi. Kanko miñiraaɗo garɗo wonde e galle o noon, kanko e suka debbo ɓe ngoɗɗondiraani duuɓi no feewi. E hoddirooji Allah, joom galle makko o wi so fini tan dawat. Kala ko ene waɗe e galle he, kala ko ene dilla e galle he, ko miñiraaɗo o jogitii ɗum, ko miñiraaɗo o watta ɗum. Haa waɗi sahaa gooto, kanko suka debbo omo yeewa, sabu kanko tan gooto e suudu makko e télé makko. O wi mawniraaɗo yo sood télé waɗa ɗum to saal ɗo. On soodi télé waɗi to saal ɗo. No o yeewira ni, so o defi, o defti, so o adda to saal ɗo, kanko e joom galle, walla e miñum joom galle makko o, ɓe ngona e ñaamde. Heen sahaa ɓe njeewta ɗo, ɓe ngona e fijde. Ɓe mbaɗa lidooji heen sahaaji. Heen sahaaji ɓe ngona e yewtidde. Eɓe ndaarda télé, eɓe njeddondira filmuuji. Ɓe ngoniri noon ñalɗi e ñalawmaaji, jammaaji ene ɓenna, ñalawmaaji ɗi ene njiilo. Sahaaji ɗi ene ngara e hoddirooji Allah subhanahu wa taala tedduɗo ɗo fof ene rewi laawol. Fijirde e jaleeɗe, a sikkan ko ɓiɓɓe yumma. Ni woni no ɓe ngoniri, ɓe ndiddondira heen sahaaji e saal he, ɓe ngona yirlondirde, ɓe ngona e waɗde sikro. Mawniraaɗo o dawa, hakkille mum ene yeedi, arta hakkille mum ene yeedi, jam yo jam. Haa waɗi sa'a Allah gooto, suka debbo o defi defti, faawngi, rafi heɓi ɗum. Paawngal bettal petti suka debbo o. Suka debbo o naatti nder suudu mum, heɓaani haqqille noddude miñum joom galle mum, noddi ko joom galle mum. O wii mo wonde o sellaani, to woni ɗo ko paawaaɗo. Ni woni joom galle makko o kuppi téléphone makko. En andi kañum wawa arde joni ngam wonde yiidemo walla nawdemo suudu safrirdu. Ƴetti téléphone mum, noddi miñum. Wi to gonɗa, o wi mbeɗa suudam. O wi ya nder suudam to, joom suudam nan toon sellani. Hani ma wonde suudu ma poɗɗa wonde ko saal. An tan goto nata suudu ma, kanko goto o heddo e suudu makko e saal makko e nder galle. Ɗum kadi wona hunde lamde. Ya o sellani, ya ƴeewoymo. So tawi ñaw o ene samori, dokkamo leɗɗe nan ɗo no yara. So tawi noon en ñaw o ene muusi, nawmo ko suudu safrirdu. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, suka gorko o ari, naati nder suudu to. Memi hoore makko nde o yimo taw o tawi wonde omo siwo e warñede. On memi tini makko nde tawi ne wuli wi jaw. Memi ɓernde makko nde tawi ne wuli wi jaw. Memi juuɗe makko nde tawi ne wuli wi jaw. O nodditi mawnaɗo, o wi dede, o wi nam, o wi omo fawgi de. Omo fawa no fewi, o wi mo ɗum noon nawmo suudu safrirdu. Suudu safrirdu tokosuru noon ene ɗo sere maɓɓe ɗo ko wiyete ko clinique. O ƴetti joom suudu mawni ko o, o nawi ɗum toon. Ɓen ndaari mo mbatte makko ndiyam. Dokkimo ko wiyete ko wonde leɗɗe. Mbindi ordonnance, tottimo leɗɗe. O noddi mawnaɗo, o haalani ɗum mawnaɗo, o neldi mo kaalis, o soodi ko sodanno. O reggini joom suudu mawni ko, o artiri ɗum galle. Nde o ari noon tawi on ene fawa no feewi nde ɓe garti nde. O ƴetti comprimé ji ɗe walla poɗɗe ɗe, omo yarna ɗum. Hankkadi omo yewtida e mum, o ƴetti hoore debbo mawni ko, o fawi ɗum e dow asali makko walla mbiyen e dow buhe makko. Omo ɓoosa hoore on, omo ɓoosa hoore on nde omo yewtida e mum. O wi ɗum deƴƴu, ma samor, ma samor, ma ñaw o gasa ha laaɓa ha wiye ceer, ha wayano wona anni. Joni joni gummoɗa daroɗa e koyɗe ma, njehen saal, gonen e fijje, gonen e wadde lido, gonen e darde télé men. Omo haalan on hankkadi konnguɗi belɗi haw itti hakkille mum e ñaw he. Omo yewtide e on, nde wonno ñawɗo funtete, ñawɗo yewtitte, ñawɗo yewetake. Ñawɗo furetake, ñawɗo yennetake. Omo fijje e mum, omo jalda e mum, omo yewtide e mum, omo haala ɗum konnguɗi belɗi. Ha on yejjiti ñaw o, on fawiri koyɗe mum e dow asare makko ni, walla e dow buhe makko ni, daka ko yewtata ko, daka on ɗanima. Ha o andi hankkadi on ɗanima, o sorti koyɗe makko ɗe, o suuti hoore on nde, o sorti koyɗe makko ɗe, o lelniri on jam jam. O rutti suudu makko o leli. Ha ɓooyi seeɗa o arti, o ndaari on, o tawi on fini. To tawi on fini ɗo, o wi on a samori, on wi mi samori. O wi ummo lotoyɗa, ummo ya ɓuftoy, on ɓuftoyi arti. Ɓe keɓi saal, ɓe jooɗi, ɓe ngoni e yewtude. Seeɗa tan hawre e joom galle makko o ari. Woni mawnum joom galle, walla mawnum, walla mbiyen tan joom galle makko ari. Nden joom galle makko o ari, tawi ɓe ɗon ɗo saal ɗo. O wi, "Kaari a samori?" "Wallahi mi samori." Ɓe calmodiri, o salmini miñiraɗo, miñiraɗo salmitima, o salmini joom suudu makko salmitima, o namdi so on samori, on wi mo samori. Ɓe gondiri noon fof ene rewi laawol balɗe tati, balɗe nayi, ha balɗe joyyi. Debbo so lelima daɗɗude mum walla suudu muɗum, hakkude mum e joom galle mum, miijo mum artata tan koye konnguɗi suka gorko o haalananno ɗum. Tuma nde o ƴetti hoore makko, o fawi wonde e dow asale on, o sellani. Konnguɗi belɗi, jurminiɗi, ɗi on haalanannomo. Ɗin miijoji kala mo ɗanade, kan haala ene arta e makko, ene wayno wonde ko joni joni on woni haalande mo e nder toole ɗiɗo. Ɗin miijoji ne ngara e makko. Ɗin miijoji goppani felɓade mo, hay sinno tawi noon ko tarodde o naati walla ala, ko suudu defnirdu makko o naati, ɗin miijoji wonde ene ngarta e makko. Nde wonno nde o fawgi de, omo tampuno no feewi. Kono mo tesko konnguɗi joom galle makko toko soodi haalannomo. Konnguɗi ko konnguɗi gilli, konnguɗi belɗi, ɓurɗi, ceniɗi, dakmuɗi, guittoji ñaw, goɗɗinoji kala ko wiyete ko sunu, gartiroji ko wiyete ko wande beelema e nder gurdam innama ade. Ene deña hakkille no feewi. Ha waɗi balɗe tati no mbiɗen ni, balɗe nayyi, waɗi saaha goto ɓe gottima ha ɓe kaari, kanko e miñum joom galle makko to saal ɗo. Ɓe piili ɗo ha ɓooyi. Kanko o wi, kanko debbo o, o wi wonde hankkadi, yoni, mbeɗa yaha mi leloyo suudam. O fi on jungo e asagal, o fi joom galle makko tokoso jungo e asagal walla koye jungo, o fi on jungo. O wi ɗum ñakkoma, no mbiranoɗen ñakko nden ni. To wi on ñakkoma on, gorko on kañum girbi, wi wonde kañum ko ma yefto ñakko o. Hawro o dogi o naati suudu. Hawre o dogi o naati suudu makko kanko suka debbo. Suka gorko abbi mo ha nder suudu to, wima kañum ne ñakko ma. To wima ñakko ma ɗo tan, daka fergitima, saame daɗɗude hen. To saame daɗɗude ho tan, gite makko e gite debbo o potti. Gite makko ceŋi e tiinde debbo o no feewi. Gite debbo o ceŋi e tiinde makko no feewi. Ɓe ndarodiri ndarɗi juɗɗi. A faami, yedde naati hakkunde maɓɓe. A faami, kural gilli weddama hakkunde maɓɓe. A faami, ndilngu ɓernde goto maɓɓe fof giddi. Yo jomiraɗo yaafo en. Ko ɗo ɓe puɗɗi bondude. Ko ɗo bonande naati hakkunde maɓɓe. Nden ɓe certi e nden bonande. Gorko o hooti suudu mum. Ene miijo bone mo waɗi hande o ko bone ɓurtuɗo. Debbo o hucci taarode lootima arti, leltima suudu mum. Ene leli e dow daɗɗu mum, ene miijo waɗi bonande bonde. Jam fima joom galle mum, jam fande hulɓinide. Te waɗi ko hanani. Te aduna mum boni, lakara mum boni. Holno ɗum ɗo heftorima? Holno wawi waɗirde ɗum ɗo? Suka gorko o nanto miijo hono wawi waɗirde ɗum ɗo. Holi hakkille keptiɗo ma wonde haw wawi wadde ɗum ɗo? Goto maɓɓe fof nana miijo, miijo ɓurtungo. Kono hay goto haaldani e goɗɗo. Kono ɓerɗe ne jewdira. Kadi ko kamɓe golliri koye juuɗe maɓɓe. Mawniraɗo o jofti, ene rewi lawol, hay goto maɓɓe sikkitaki goɗɗo, hay goto wonde waylani gonka mum e goɗɗo o no wayno ni. Ɓe gondiri dani hankkadi, ɓe nimsi kono ɓe goppani. So mawniraɗo yalti tan hankkadi ko kamɓe gondi hakkude maɓɓe. Yo jomiraɗo yaafo en. Hankkadi kay miijo bongo ngo, e miijo no nane ngo, ha ñanden ngo. Holko wurti ɓe ɗum ɗo, ɗum kay hankkadi ɓenni. Ha waɗi sa'a goto. Suka debbo o ne yewta, ene jewtita e meɗen. Holno watta? Holno waɗata? Hawa serta e miñum joom galle makko o. Te so joom galle makko o tini ɗum, ma o was joom galle makko o, ma joom galle makko o was miñiko. Te o yiɗi wadde feere ko ha miñum joom galle makko o yalta galle o yaha. Holno wawi sendinde ɓiɓɓe yumma? Holi feere nde o waɗata? Mbele mo suusi ɗum haalde, so haali mo wasa joom galle makko, joom galle makko wasa miñiko. Kamɓe ɗiɗo fof maɓe mbasa gorko. So tawi o deƴƴi miñiraɗo o hankkadi, yidde muɗum naati e makko, kanko ne kadi o yiɗi miñiraɗo o. Holno watta hawa yaltina miñum joom galle makko o, galle o? Walla kanko holno yaltirta e ngal ɗo dewgal? Te so yalti e ngal ɗo dewgal, ko batte miñiraɗo o yaltinimo e dewgal ngal, miñiraɗo o wawa restudemo. Bandiraɓe tedduɓe, nganuma e dow koye mon. Ko wawi hen wonde foof kam, so tindol, so darol, so ciftol, ko ɗum jertino, kono kadi ko ɗum hirjino, kono ko waaju kadi wonande aduna. Wasata noon ɗo woni, wasata nde woni, wasata no woniri. Kono ko hakkille ñeñƴuɗo ñawata rendo. Sabu enen ko ella rendo gonɗen e jangtade, wona goto gonɗen e jofade. Yo wuur Pulaar ɓamto fulfulde, ya barke gadinde e cakkitinde, ya.